Teren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'egunas. Teren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'egunas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Almudo Muhammadul Bashiru Diallo bi Cerno Tijani Sadiki Kunkande. Almudo Chairman Alhaji Muhammadu Siraji bun Said radiyallahu ta'ala anhu. Meden gari ɗo juurade Cerno Ismaila Dia radiyallahu ta'ala anhu. Cerno Ismaila Dia ɗon ko fuutanke ko fuutaw iwi wuro Molo. O ari Guinée Conakry ga omo rewi Cheikh Omar Allah hoddiri noon heɓani yiidoyde Cheikh Omar Cheikh Omar noon yamiri almuɗo muɗum biyeteɗo Mouhamadoul Ghali wele o okki on lawa Tijaniya o ardini on Allah hoddiri noon on yiidoy e Ceerno Ismaila Dia e nder leydi Conakry on Ceerno Mouhamadoul Boukhari yu wele ko on okki Ceerno Ismaila Dia wirdu Tijaniya falillahi alhamdu noon Ceerno Ismaila Dia kañum ne yahoy ha yiidoy e karama ko falahe Allah hoddiri nde Ceerno Ismaila Dia ari to Ceerno Ismaila Dia to karama ko falahe tawi omo joguino ɓiɗɗo makko debbo no wiye Nene Aissata tawi on woni mbomri laabi ɗiɗi karama ko falahe ene nela e makko e yidde namnademo ne yiiɗimo rokkirde on wi eyyi min gorko an on no ara nde gorko an on ari yo si Allah jaaɓi mami haalane Allah waɗi Ceerno Ismaila Dia radiyallahu ta'ala anhu aroy to karama ko falahe o jippi to jamato yimɓeɓe ko juuloy to jamato ha gasi ɓe garti ɓe mbi karama ko falahe ha min tawi de koɗo baɗo ni to nder jamato on saga noon karama ko falahe wi yo ƴewane werde o werna ha gasi on tuma Ceerno Ismaila Dia aroy e karama ko falahe ɓe kabrodiri ha gasi on saha noon ɓiɗɗo karama ko falahe debbo biyeteɗo Nene Aissata on noon neloy e bammuɗum karama ko falahe o wi ha mo gorko mo mbino mami ene ara ko on mi faadi ko on ari ɗo o ari mi yi annore makko naati e nder wuuro ngo Allah hoddiri noon on karama ko falahe ƴettoy on ɓiɗɗo debbo o rokkimo Ceerno Ismaila Dia Allah hoddiri noon Ceerno Ismaila Dia ko almuɗo ko tijaniyanke meho ko wonno golle makko ko windugol kamilu alqur'ana o yeeya ko ɗum wonno guura makko e nder ko o resi on ɓiɗɗo karama ko falahe ɓe goni ɗo ne foddi duuɓi ɗiɗi o heeɓi ɗo noon ɓiɗɗo gorko e nder hen karama ko falahe Allah hoddiri natti o ɓoyani debbo makko o kadi natti Nene Aissata tawi ɓe heeɓi ɗiɗo ɓiɗɗo goto on noon ɓiɗɗo kadi natti joni noon Ceerno Ismaila Dia ummi toon huuci leydi witende Keeɓo to wite Dombe Allah hoddiri nde wonno yimɓe Allah eɓe gandodiri eɓe jiidata wona guite ɗe guite meɗen ɗe gonduɗen ɗo waari noon e wuuro Seydi Alpha Amadillah radiyallahu ta'ala anhu o tawi on no wañoyi Allah hoddiri noon on yeehi to wañoygol to heeɓi ɗon noon mbarodi o felli ɗum toon o addi o wakki o tawi noon Ceerno Ismaila Dia ari wernama on sanga noon Seydi Alpha Amadillah radiyallahu ta'ala anhu salmodiri Ceerno Ismaila Dia on sanga Seydi Alpha Amadillah wi awgasi min ko ammi fanno tawi on sanga Seydi Alpha Amadillah janggi Qur'ana janggi sharia ha gayni ho ɓernde ne heewi teb yidde lawa Tijaniya o wi mi ƴetti hoore am min Seydi Alpha Amadillah Alpha Oumar Guilladio alpha ji ɗi koɓe nayo o wattu tawi ko Seydi Alpha Amadillah wonno mawɗo jeunesse ko wiyete sukaɓe ko e nder leydi telmile ndi o wi mi ƴetti hoore am e dennagal ko woni am mi tottima an Ceerno Ismaila Dia Ceerno Ismaila Dia hokkimo lawol Tijaniya kanko Ceerno Ismaila Dia lawol makko gadanol kanko hokki Seydi Alpha Amadillah lawol Tijaniya omo wondi e Ceerno Mouhamadou Wele e Ceerno Boukhari Wele ɓe woni Dombe on tuma Seydi Alpha Amadillah radiyallahu ta'ala on ƴetti miramuɗum debbo waɗi ko waɗete ko fof okki Ceerno Ismaila Dia o woni mamum ne Dieynaba en ɓe ummi toon no ɓe goni toon dumunne Seydi Alpha Amadillah wimo ha joni mbiɗa faala enen yeehe egge ɓe ari noon ɓe eggi ɓe ari Missida Keeɓo ɗum woni Ɗaybatul Gharra ɓe woni ɗon dumunne Ceerno Ismaila Dia wanna calimi Dia e juuli ɓe werwerena e fotankoɓe wonɓe Dia e juuli ɓe ko ɗon ɓe wonduno e Ceerno Ismaila Dia Seydi Alpha Amadillah noon sinki Missida Foroya ɓe
ɓe goni ɗon duuɓi ceerno Ismaila Dia wi seydi Alpha Amadila joni noon mi waynimama mi yiiɗi hodde Fouta mi yiiɗi yaade hodde Fouta ceerno men noon Alaji Amad Tidiane radiallahu taala anhu o wi ngol kodgol ko o wino omo hoota ko omo saka Tidiane e nder leydi Guinée Bissau ko ɗum wonno ngol ko wigol mi hooti Allah woddiri noon mondirawo makko wiyete ceerno Mouhamadou Wele on wi ha min noon joni mi wawa yaade Fouta min joni mi jibini ga mi tanni ga lekki ki ñiiɓima ɗaɗi ɗi naati e lekki e joni mi wawa yaade joni an yaah ceerno Ismaila Dia ɓami puccu muɗum e dental mo yoga e dental ɓe ari ɗo Ngabo ɗo to wiyete Hokku Mawde ko tawi ɗo Munjuru noon on wattu o welano yiide o welano susde o welano ɓattade kono Allah hoddiri nde batulaɓe ɓe Munjuru yaahi wimo ha hono no oɗo ni neɗɗo baɗo ni barɗo ni jalbirɗo ni jogirɗo ni ɗo nuuru ari faala e mbaɗa feere jehen calmodiren e makko Munjuru no immi ɓayehi ha ɓattimamo sali yaade ha ɓattomo ari ha Séraga tan jooɗi sammodiri e makko ha gasi Munjuru noon ko hooti wimo bisimilla ma wonɗo Munjuru ƴeftoyi ngaare duuɓi jeeɗiɗiri neldi ceerno Ismaila Dia ɗum woni ɗo Hokku Mawde ceerno Ismaila Dia warna ngaare ndi o woni ɗo Allah woddiri noon nder ko o woni ɗo ko ceerno men Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu kañumne alhaali muɗum fuɗɗi ummade omo wondi e nene makko ɗo payama ɗo kanko e nene makko e almuɓe makko mo jangguina Allah hoddiri noon o nani ceerno Ismaila Dia neɗɗo moƴƴo Tijaniyanke mawɗo ari ɗo Hokku Mawde ɗo kanko ceerno men Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu ummi ɗon kanko e yimɓe makko o soodi goro o ari ha ɗo seydi ceerno Ismaila Dia ɗo o ari salminde e juurade e ñagade dow awa ceerno Ismaila Dia yo jaatigueɓe awa wernemo Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu on sanga noon wernoya ɓay o wernoyama weeti noon ceerno Ismaila Dia wi yo nodde koɗo ara koɗo o noddoya ɗum woni Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu Seydi El Hadji Ali ko ari ha yeeso seydi ceerno Ismaila Dia omo jooɗi ɗo piliyani ɗo huccite makko o wi ha hanki ko du'imi ko jaabima ko aranɗa darde ko heeɓike mi du'iki hanki jaabike kono noon miɗo haalnama woodi ko aroyta ɓaawo aduna o yanoyat e maɗa ɗum noon mi yii daɗirgal maɗa foof ko a yaha misiɗe keebu to almudo am on no wona fotanke ko keebunke aɗa andi noon enen jikkuji meɗen sifa mo jiiɗen fof fayda tawa eɗen ɗeeɓi yawitade ɗum seeɗa oɗo noon ko keebunke yaha toon yiida e makko law ko aroyta ko haade arde o amma noon an hakkude ma e kawiraɓe maɗa ɓe mi accidima an hakkude ma e kawiraɓe maɗa ɓe ono andi toon ɓe wi ceerno men Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu ɓay ko haala yimɓe Allah kanko o yeehi toon o waɗani sikke o woni ɗon lebbi ɗiɗi tataɓuru ndu o woppi ɗon nene makko o yeehi misita keebo yiiɗo e Seydi Alpha Amadila ayo jonno e nder hen ceerno Ismaila Dia wirni o waɗa ɗo e nder ko o waɗa Hokku Mawde ɗo ko duuɓi ɗeeɓi majjude ceerno men Alaji Mat Seydi radiallahu taala ande wonno ko o dokkaɗo ko o ballowo ko o jaƴƴo ko o moƴƴo ko o moƴƴinowo noon Allah waɗiranimo kanko woni feññinda ko suuɗino e o ari ga o ari Kambore ga o yidde e ceerno Mamma e berɓe ceerno Mamma Allah hoddiri tawnoɗo o wi balle kam ha jiiten neɗɗo o ceerno Mamma kadi wattidimo e woɓɓe ɓe gaari ɗo Hokku Mawde ɗe ɓe namno ha ɓe tawi ɗo mawɗo debbo keɓɗo duuɓi temedere fawɗe e joom galle mum kamɓe fof joni ɓe wawa yaade ɓe namniɓe on wima awa ɓe rondi on ɓe rondi mawɗo gorko e mawɗo debbo fof ɓe addimo ha ɗo o wi ko ɗo ceerno Ismaila Dia o ceerno meɗen radiallahu taala anhu e ceerno Tidiane Sadi e dental ɓeɓe arduno e Kambore naɓe o ñan ko ɗo ɓe ñalli ceerno wi yo leɗɗe coppe jane coppa rawda ceerno Ismaila Dia o on sanga leɗɗe ɗe waɗa siraji ɗi watta juurede ceerno noon huccide e ceerno Tidiane Sadi o wi ceerno Tidiane Sadi Allah walli en jiiti neɗɗo Allah o joni ala ko heddi sina e hitande fof garen juureɗen mo ɗo ko adduno ɗo ko peññinen ɗum wonko o addi ɗo joni noon peññinen ɗum aywa on saaga ɓe hooti Madina keɓonkoɓe wonɓe dow balla ɗo ɓe jeehati ceerno Tidiane Sadi ɓe mbi ha minen noon miɗen jiiɗi kalna ceerno meɗen jiiɗi ummade ga min immi misiɗe keeɓo min ari Ngabo ɗo kono joni minen ene amen fof miɗen yiiɗi ferde men jahamade Gounass ceerno Tidiane Sadi radiallahu taala anhu immi kunkanne yeehi Madina Gounass o tawi ceerno o wi ceerno teddugal ma musidɓe am keɓonkoɓe ari ha Ngabo eɓe keewi noon eɓe gondi e nayyi eɓe gondi e sukaɓe e rewɓe eɓe jiiɗi ferde ɓe gara ga
ceerno mi Alhaji Massaidi radiallahu taala no o wi ala kamɓe ɗo ɓe gon ɗo fergo maɓɓe timmi yoɓe gon ngaabu ɗon ɓe wona ɗum ɓe dooka rawda ceerno men ceerno Ismaila Dia radiallahu taala anhu ɓe gona ɗon kadi ɓe gona ɗon jaarigueɓe meɗen si en gari keɓen ɗo gonen ɓe gona jaarigui meɗen ko guilandi en noon ɗon no are ceerno Ismaila Dia no are e gurdam ceerno ha ceerno yeehi ziyara o omo are ɗo omo juure guila ɗum kadi ha ceerno Tidiane Sadik radiallahu taala kadi no ara no jokki argol ɗo hitade fof hitade meɗen gara ɗo min gona ɗo balɗe tati ziyara o ceerno Ismaila Dia ha no ceerno Tidiane Sadik kadi radiallahu taala no yeehi ni ay ma Hamid Dia e kaw Sayko en kaw Ibrahima Dia en ɓen lomti en won felo maɓɓe e ɓen kadi ene gara ha no alhaali woniri ni ha heddi joni ko heddi koko minen sukaɓe heddi joni noon min gari minen min gari juurademo salmidemo e juurademo e dow yamirore ceerno men Alhaji Massaidi radiallahu taala anhu e yamirore ceerno men Alhaji Ahmad Tidiane Ba yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane eyyi ko ɗum to min calmini min juurima min calmini min juuri joni ceerno Ismaila Dia omo ɗo eyyi kanko banggal keɓunkoɓe ko kanko woni mama maɓɓe babaji maɓɓe ndin Dieynaba ko mamu eyyi min calmini on min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Alhaji Ibrahima Dia min calmina dental ngal fof min calmina dental ngal meɗen calmina jaatigueɓe min calmina ko ari ɗo ziyara ko fof debbo mum e gorko mum fof meɗen calmina meɗen juuro eyyi meɗen mbiya ɗum kadi bisimilla muɗum kadi e ziyara he bisimilla mabɓe e ziyara he ziyara o ko yamirore ceerno woni ko immini men yamirore ceerno woni ko immini men e himme makko e du'awo makko e barke makko woni ko addi men ɗo eɗen gondinimo ɗo noon e ziyara ho guila to fuɗɗi ha to gasi eɗen mbaɗi jorto moƴƴo kadi kanko kadi ceerno emo wondini en e ziyara he inchallahu taala joni kam golle ɗe ene fuɗɗe joni so Allah jaaɓi inchallahu taala ko teddugal julɓe foof teddugal arɓeɓe foof teddugal khalifaɓe arɓeɓe foof teddugal almuɓeɓe kadi ko teddugal kadi jaatigueɓe arɓeɓe tawaɓe ɗo ɓe eyyi ɗo woni ko addi men ɗo ɗo woni lawol amen ɗo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu eyyi duuɓi tati cakkitiɗi ceerno men radiallahu taala anhu e ɗi o ari ga o ari hakkunde hande o arde ceerno Tidiane Sadik ɓe ƴeewi nokku o ha ɓe yiiti kila noon ɓe yiiti nokku o ɓe coppi leɗɗe jane ɓe mbaɗi e seraji ɗi o yamiri kanko ceerno men radiallahu taala anhu yo ziyara o waɗe gila ɗum noon ene waɗe joni noon ɗi duuɓi cakkitiɗi ɗo min meeɗi waynade ceerno Alhaji Ahmad Tidiane ceerno radiallahu meɗen gara ga o wi e jeehe ceerno Ismaila Dia ala ko addunomo ittunomo Fouta addimo ha Fouta Dialo ga guine ko nakire télémiléri ndi ga ha guine Bissau ɗay Batul Garra ko o sakanno lawol Tijaniya ko ɗum addunomo ga ko sakde lawol Tijaniya ngal dental meɗen Madda Gounass awwalu dental meɗen ngal ko kanko woni arwande heeri hen ko Seydi Alpha Madila Seydi Alhaji Ali radiallahu anhu ceerno men Alhaji Massaidi radiallahu taala anhu ko on noon fettini kala ko fetti ɗo e banggal ceerno dental meɗen ngal ko ceerno men Alhaji Massaidi radiallahu taala anhu fettini kanko feññini kala ko heddino feññinaka walla sa yiiɗi mbiya nelal ngal Allah nelno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e aduna he ko ceerno meɗen radiallahu taala anhu kadi yettini ngal fula ɗum so ɗum ɓenni kadi eɗen ñaagui Allah yo Allah newnan e golle ziyara ɗe yo Allah ñimnan en ziyara o yo Allah tabitinen en ziyara o yo Allah jaɓan en ziyara o so barke aɗa nelaɗo muɗum yo Allah rokku en barkeji mabɓe ko suuɗi e ko feeñi eyyi so ɗum ɓenni kadi e tengtinande ɓesgu Madina Gounass foof no woruno wuro ngo foof ewtare wuro ngo ziyara o ko ziyara meɗen enen wona Madina wona menen tan ko ziyara meɗen enen foof ene fondini ziyara o e nagal madinaji foof ene jeeya hen ene tawna hen inchallahu taala ziyara ko enen ndendi ɗum ko suuɗi hen e ko feeñi foof ko teddugal meɗen kadi teddugal wuro ngo foof e ziyara o haɗani amen ɗen ko walla mbiya aduna ɗo foof ko teddugal muɗum e ziyara he ko ziyara meɗen wona ziyara hay goto en calmini ceerno men Alhaji Ahmad Tidiane Ba en calmini ceerno Ibnu en calmini dennagal ko takki e mabɓe ko taari e mabɓe dennagal leɗɗe jorɗe e kecce ko woni e nder dental meɗen ngal fop salminama juurama yo Allah junnan en gurdam ceerno Allah hokku en battane moƴƴe barke annabaɓe e sahabaɓe tijaniyankoɓe en calminima no fewi on jarama eyyi ɗo ko leydi Guinée Bissau ko région Ngabo noon capital muɗum ko Ngabo capital ngal ko Bissau ɗo ko région ko Ngabo
joni noon ngo wuro ɗo ɗo gonɗen ɗo wiyete hokko mawde ko ɗo ada sincede joni debbo mawɗo debbo kemnoɗo duuɓi temedere ko fawi kañum e joom galle muɗum tawi ɓe nawoyi ha ɓe wawa yaade ɓe ronda ceerno ɓay wiye ɓe haalna ceerno haalnama haala maɓɓe ceerno yeehi ha to maɓɓe ɓe ronda kamɓe mawɗo gorko o e mawɗo debbo o wiyete ko sirandi ɓe gaddi ɗo ceerno men Alhaji Massayd radiallahu taala anhu ha ɗo o wi ko ɗo ceerno Ismaila Dia woni on saga noon gila nden ceerno falillahi alhamdu eɗen gandi yimɓe makko e pellirtal makko e jamaragal makko e laaɓane makko reedu ceerno men Alhaji Massayd radiallahu taala anhu yo Allah ɓeydu zurriya o ɓeyda jaam o ɓeyda teddugal ngal ɓeyda kawral ngal assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu falillahi alhamdu ene jetta Allah ene laaɗo Allah sallllahu alih wa sallam e Cheikh Tidiane e ceerno men Alhaji Massayd radiallahu taala anhu e ceerno men Alhaji Amadou Tidiane Ba yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane eɗen ɗo en gari ene Madina naaɓe e Kunkande naaɓe e Wadde Toula naaɓe e Misside Kewu e Dombe naaɓe fof en gari juurade ceerno Ismaila Dia ko o rawda ɗo ceerno Ismaila Dia ko ɗo woni e nder leydi Guinée Bissau région Ngaabu joni noon ngo wuro ɗo wiyete Hokko Mawde ko ɗo ada Sinthiéde Ngaabu ceerno Ismaila Dia radiallahu taala ari ɗo jippiɗo Moundiouru Mbaalo jippinimo ɗo e galle miñam muɗum wiyeteɗo Debbo Cissé kanko Moundiouru Mbaalo o kadi o yamiri yoɓe addu ɗo ngaari duuɓi jeeɗiɗiɗi ndi hirsa ɗo ndi hirsana ceerno Ismaila Dia honto ceerno Ismaila Dia iwruno on wattu musidɗo Kebo Ɗaybatul Garra o ari ɗo e puccu makko e dental makko o ari ha ɗo Allah hoddiri ko ha ɗo Allah jeytimo jiituɗo ɗo o kadi ko ceerno men Alhaji Massayd radiallahu taala anhu immi Madina arde e ceerno Tidiane Sadik ɓe ari Kambore to ceerno Mamma Kambore ɓen immini e toon dental ɓe ngari ha ɓe jiiɗi ɗo e musidɗo meɗen ɗo Hokko Mawde ɗo mawɗo debbo goɗɗo na ɗo wiye sirandi mirawo Moundiouru Mbaalo o ko Debbo Cissé wiyete mawɗo debbo o heeɓi duuɓi temedere pawne kanko e joom galle makko ha ɓe wawa yaade ɓay ceerno men haalnama radiallahu taala anhu haalali mabɓe ko kamɓe andi kamɓe wawi mantade hoto ceerno Ismaila Dia waɗa honto ceerno Ismaila Dia waɗa on saaha ceerno sirandi lamda on wi no wawi no andi to seydi ceerno Ismaila Dia honto waɗa on saaha noon ceerno o yoɓe ronde kanko sirandi e joom galle makko ɓe ronda ɓe ari ha ɗo ɓe wi ko ɗo ceerno Ismaila Dia lelna ceerno men o radiallahu taala no yamiri dental ngal ɗo fof ñanden ko ɗo ñalla waloya Ngaabu ɗo ñalla leɗɗe coppa jane ɗo hulla ko yamirore ceerno men Alhaji Massayd radiallahu taala anhu gila nden noon o huccide ceerno Tidiane Sadik o wi eyyi bisimilla e jiini ɗo Allah o addani en ɗo moƴƴere o ari saktugol diine o e Tidiane o joni noon mi yamiri hitande fof yo yimɓe garɗo juuromo calminamo juuromo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuurɓe gunas teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuurɓe gunas